الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإسلام، ثم الصلاة والسلام للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله القائل في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. وقال عليه الصلاة والسلام: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله، والعياذ بالله. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam, ɓaawo en yettude o bajjo seniiɗo, wawɗo mo ronkata, ɗum ko Allah, taguɗo en, waɗi en bani Adama, o waɗaari en kulle, o waɗi en julɓe, o waɗaari en heeferaaɓe. Ko kanko woni ko suɓani en ɗum ɗo, wonaa e hoore doole meɗen. Hiɗen yetta oɗo e dow neemaaji ko nemini en, tawata sen inni en limay ɗi, kanko tigi o inni en waawataa anndugol ko ɗi jeli, ko ɗi jelu. Kono ko ɗaɓɓiri en ko yen yettu mo e dow neemaaji ko nemini en kon, neemaaji feeñuɗi e suuɗiiɗi, ɗi annduɗen fii mum en anndaa fii mum. Yo Allah waɗu en yettooɓe neemaaji Allah, yo Allah dande wonugol yeddayɓe neemaaji subhanahu wa ta'ala. Ɓaawo ɗum ɗon, juulen e o ɓurnaaɗo tageefe, wi'eteeɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tawata juulugol e makko no wona sabu ko okki goɗɗo aljanna. Tawata sa heɓay peewal ko sa iwtiri ɓaawo oɗo. Tawata so tawi hiɗa yiɗi Allah, haray ko be jokka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hiɗen juula e makko, kanko e ɓeynguure makko, e sahaabaaɓe makko, e kala wonɗo e laawol ɓeeɗo ila yawmil qiyama. Yo Allah waɗu en e maɓɓe. Ɓaawo ɗum ɗo, musidɓe julɓe tedduɓe, yewtere ko mi anndintinta ɗo e hutuba an on ɗo, bi isnillahi ta'ala, ko yewtere raɓɓiɗunde, ko findingol tun hakkille ɗen seeɗa, ɓay fayɓe ɓen ɓe heewi nder ga, haray vacances on naati. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala, fayɓe meɗen ɓen fof yo Allah ɓeydu tabintinde ɓe ka lekkolji, foolina ɓe ton kadi, ɓeyda ɓe nawrugol yeeso, okkora ɓe gandal, hara ko wallitortengal ka nder diina l'Islam. Haray mawɓe tooliɓe wonɓe hakkundeji meɗen, yo Allah pooɗu balɗe ɗen, moƴƴina battane ɗen, faati ɓen fof yo Allah yaafo ɓe, marɓe ɓen yo Allah on ɓeydan ɓe, reena ɓe, ayna ɓe, hiwa ɓe, ɓe jogaaki ɓen kadi yo Allah on okkor ɓe. Toriki Allah marɓe kaydiiji ɓe yo Allah waɗɗi rewirɗi Allah, ɓe jogaaki ɓen kadi yo Allah okkor ɓe kaydiiji wonduɗi nafa e barki, hara ko rewirteeɗi Allah. Siɓɓe men wonɓe e hoore laawi, yo Allah on feƴƴin ɓe e hoore jam moƴƴere. Andeeji ko jogaa kon fop yo Allah on ittu, soholaaji ɗin fop yo Allah subhanahu wa ta'ala on ittu. Boboɓe jibinaaɓe ɓen fof kesum e kiɗɗum, yo Allah wurnu ɓe waɗa barki e maɓɓe. Marɓe ɓe yo Allah ɓeydan ɓe, kala mo jogaaki kadi yo Allah on okkor mo ko wori waɗa barki. Yo Allah wurnu e hoore ɗan ngurndan, fodde ngurndan no moƴƴani, ñande tawata ko laakara o, yo Allah subhanahu wa ta'ala ƴettutu en nden ñande. Ɓaawo ɗum ɗo, musidɓe julɓe tedduɓe, huunde tawaynde nden ko nden aditeɗa landitoyeede yawmal qiyama. Ɗum ko julde nden. Farillaaji ko farla kon fof, kaka hoore leydi ɗo farla, si wona julde nden. Foppu ko iwu e juuɗe subhanahu wa ta'ala, ari e juuɗe Jibril, haa hewti e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, si wona julde nden. Ko woni hakkunde julɗo e keefeero ko julde nden. Goɗɗo so innama ko o julɗo, ko ɓay o juulay. So o juulata, ko o labaawo, ko o mariwo, ko o jangiwo, ko o jogii dambe o, ko o keefeero. Lutti sen suusay innugol ko o keefeero, e so tawi en suusata innugol ko o keefeero. Kono haray ka Allah subhanahu wa ta'ala, on ɗon ko o keefeero. Nde julde non, musidɓe julɓe tedduɓe, enen ɗo fop alaa hay e gooto yeddayɗo wondema pellet ñande goo a maaye. En fop hiɗen gomɗini ɗum. Ɓay arno ñande goo hari en fof hiɗen maayi, hay gooto e men woodaaka. Aroye ñande goo kadi har hay gooto e meɗen alaa e hoore o aduna, har en fop meɗen en yehi. En fof le ko addanoɗen ga ko e service Allah subhanahu wa ta'ala. En hootay ka makko mbo bee men daroyo yeeso subhanahu wa ta'ala, waɗa compte rendu ko golluno kon fop e nder aduna. Si ko duuɓi 30 wuurnoɗa, a waɗay compte rendu majji. Si ko 60, a waɗay compte rendu majji. Si ko 100, wa ko wuuruɗa wo, a yeetoyto Allah e nder ɗin duuɓi ɗon ko honɗum feƴƴinɗa e majji. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Wa in minkum illa sayukallimuhu rabbu." Alaa hay gooto e mooɗon sinaa o yewtidoyay e Joomi makko. Jooni non nden ñande sa ɓannaama yeeso subhanahu wa ta'ala, ka ñaawugol ma, ɓurnaaɗo tageefo on ɓe maaki, wo awwalu ma yuhasabu bihi al abdu yawma al qiyamati ko as-sala. Ko adeteɗaa lanndeede kon foppu nden ñande ko fii nde julde ɗo. Ɓe lanndotaako ma fii suudu ma ndun Bambeto, ma ɗum suudu ma ndun on no Lammbanje, ma suudu ndun Kaabele, ma Fuuta, ma otowal ma ngal, ma marchandise ma on, ma boutique on, ma magasin on, ma fii erooji ma ɗi, ma fii dollarji ɗin. Ɗon hewtaaka taw. Ko adotoyɗaa lanndeede ko fii julde ma nden, est-ce que a juuluno no juulirtee non, e ka haanaa juuleede ɗon, e no juulirtee non e saa'i juuleteeɗo on? Ko ɗum ɗo adeteɗo a lannditaade. Hadiis hulɓinooɗo, ɓe maaki non, "Fa in salahat salaha sa'iru amali." Si ɓe ndaarii julde nden, ɓe tawii nde timmi, rukuu o no timmi, sujuudu hino timmi, deeƴugol ngol hino timmi, juulano kadi e leere, wooray denndaangal golle maa ɗen fop, Allah moƴƴinay, o yaafoo ko lutti ton ko. Wal iyaz billah, wa in fasadat. Si tawii non ndaaraama tawaama julde nden nde timma, juulaaka e leer, anndaa farillaaji, anndaa sunnaaji, anndaa ko moƴƴinta julde, anndaa ko bonnata julde. Tawi nden ɗon kadi nde boni, feƴƴataake yeeso ɗon, zakka ndaaroytaake, korka ndaaroytaake, hajju ndaaroytaake, hay e huunde alaa hannde kadi ko ndaaroyte. Ko ɗum ko si tawi haray ko hadiis hulɓiniiɗo. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, mokoba, o juulii duuɓi 20, duuɓi 30, duuɓi 40, duuɓi 50 himo juulude. Ɓannaa mo, lanndoɗaa mo farillaaji salligi, hara o anndaa. Sunnaaji salligi, o waataama yeetaade ko ɗi jelu, ko honkun e honku. Araa ka sunnaaji e farillaaji taamamuyee, ko honno taamorde, hara o anndaa. Ɓannaa mo ka julde, ko sunnaaji honɗi waɗetee ado on tigi naatu ka julde, hara o anndaa. Ko sunnaaji honɗi waɗetee ka nder julde, o anndaa. Ko sunnaaji honɗi waɗetee ɓaawo o salminde, o anndaa. Ko farillaaji julde ko ɗi jelu, hara o waawataa anndugol. O juulii non duuɓi 10, duuɓi 20, duuɓi 30. Haray enen tigi se ñaawi e hakkillaaji meɗen, ko honɗum woni ñaawoore ko oɗo juuli kon? Ñaawoore nde julde oɗo. A anndaa farilla, tawata gootun e farillaaji ɗin si manki, julde nden boni. Jooni non a anndaa ko ɗi jelu, hiɗa turaade, hiɗa ɓantaade, ɗa sujjude, ɗa tayyaade, ɗa salminde. Kaftaaneeji njale e basenji labaaɗi e kufunaaji e puutooji moƴƴi, no ɓornaa haa moƴƴi. Kono hara ley ton hay huunde alaa ton. Kono no wi'oyta Joomi ma nden ñande, si ɗum ɗo vérifiyaama, tawi ɗum ɗo hay gooto anndaa. Si tawi farillaaji a anndaa ka salligi taw, parce que salligi on, ko on ɗon woni, on no code on taw. Ko si tawi salligi on moƴƴi, si julde moƴƴoya. Ko si tawi taamamuyee moƴƴi, si tawi julde moƴƴoya. Si tawi non farillaaji julde, farillaaji salligi anndaaka, sunnaaji salligi anndaaka. Naafere taamamuyee, si tawi ndiyan alaa, ma a heɓi nganto a waawataa salligaade, a anndaa ko honno taamortee, ko honɗum woni farilla, ko honɗum woni sunna. Ko honno julde nden nde waawata moƴƴitoyde? Jooni non, ko ndee ɗoo non adeteɗaa lannditoyeede yawmal qiyaama. Si ndee ɗoo moƴƴiriima, fow moƴƴi. Si nde boni, haray fow boniriima. Goɗɗo arno lanndii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O inni, "Ya Rasulallah, ko ayyo Nelaaɗo Allah, yeeto lan, ayyul a'mali ahabbu ila Allah?" Yeeto lan golleeji ɗin fop kala ko annduɗon naɓay aljanna. Ene ko honɗum Allah ɓuri yiɗugol? Nelaaɗo ɓe maakari hay haa mi acci haa mi lanndo Jibril. No woodi lannde goo arayɗe, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam lanndeeɗe ɓe maaka mi anndaa, acci haa mi lanndo Jibril. Ɓe lanndo Jibril, Jibril inna anndaa, acci haa mi lanndo Allah subhanahu wa ta'ala. Ngal lanndal ɗon Nelaaɗo ko ɗon e ɗon ɓe jaabi, ɓe inni gollal ɓuraangal yiɗeede ngal ka Allah. Ko Allah ɓuri yiɗude e golle ko wonɗen gollude kon fop, ko as-salatu ala waqtiha. Ko juulugol ɗi farillaaji jowi e leere majji. Ko ɗum Allah ɓuri yiɗugol. Mo bee men non yo kalkili leere mo wonɗaa e juulude on, e ko honno wonɗaa e juulirde. Tentinii neeniraaɓe meɗen tedduɓe e banndiraaɓe meɗen. Conci ɗi ɓe ƴettata ɓe ɓornoo ɗin, si tawi hara hiɓe juulude. Est-ce que hara ko ɗin ɗon Lislaam o lanndinoo fii yo julde maɓɓe nden jaɓe? Kaa juulaama tun fii debarasagol woni yo wonu mi juuli? Maa enen sukaaɓe ɓen, Goɗɗo naatay, hara himo barayi haa moƴƴi. Ko turagol mo hara ɓaawo ngon fappu woni ko yaltiti. Jon non awra gorko ko jonande maka wuddu haa ka koppi. Jon non si awra on yaltiti, hiɗa juulude. Julde nden selli ka nde sellaari. So yi kaftaneji no yowe ka jaami'u ga, ko fii enen sukaaɓe ɓen. Ka yurmingol en. Sa naati a tawi kun ɓorniɗa kun hino raɓɓiɗi. Ƴettu kaftane yowa ɗon fii ya waawu juulde yo Allah jaɓane. Imamu Abu Hanifa, rahmatullahi alayhi, ko o ɗo hecci imamu ɓen nayo. O ɗo ko takko ko o faatoto o landano. O inna mas'alaji diina ɗin fow. Ko mas'ala hombo tawata hino ɓurno ma sattande, ko tawata a gaynaari humpitaade, o inni wo ko julde nde. Wo miɗo yahude. Ko e maygol mi woni, kono han jooni no woodi ko mi humpitaaki e ñaawooje julde. Jooni ɗon goɗɗo an musiɗɗo julɗo tedduɗo, landi hoore ma ka wonkii ma. Sen seedi jon landoɗa hoore ma ka wonkii ma, farillaaji salligi ɗin ko ɗi jelude. Ko gootun ka ko ɗiɗoy, ko jeɗɗi ka ko jeetati, ka ko 10. Si a annda yawki, sa ndartoya. Mawɓe men ɓe yo Allah on yaafo ɓe, ɓe jannuno en deftere no wi'e Al Akhdari, Lakhlari. A taway toon fop, farillaaji salligi ko ɗi jelu, sunnaaji ɗin ko ɗi jelu, yiɗaaɗi ɗin ko ɗi jelu, iwa ɗon yaha ka tamamuye, iwa ɗon yaha ka julde. Yo ɗiɗo haanu wonugol e sala moko ba. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, si goɗɗo immike ari Occident, wano leyɗe ka wonɗen ɗo Europe, iwɗo Fuuta Jalo nder sifa menen ka men iwri ton. A ari ɗo, Allah okkorima feere. A jangi ɗo code de route on ɗo haa a hunjike, a jonnama. État belge on ɓe autorisé ma ya dogin otowal, ɓe seeditanike ma wonde ma pellet an on, hiɗa andi ñaawooje laawi ɗin fow. Anda ñaawooje laawol fow, hara a anda ñaawooje julde. A yehi mo ko bano daro inna, "Yo, wattugol julde no satti." Kala mo nanɗa no wowla ɗum, o anda farillaaji e sunnaaji e ko bonnata julde. Sina ɗum o andi. Sa acci goɗɗum ɗum, hiɗa andi ko honɗum accuɗa. Sa ɓeydi goɗɗum, hiɗa andi ko honɗum ɓeyduɗa. Hiɗa andi sa acci ɗum ɗo ko ado a salminde. Sa ɓeydi ɗum ɗo ko ɓaawo a salminde. Kono e wattugol julde no satti, ii, farillaaji andaka, sunnaaji andaka, mustahabuuji andaka, waajibaati andaka. Sina ɗum hino newi haa musiɓɓe julɓe tedduɓe. Jooni non a waawi heɓugol code de route, permis de conduire e nder Europe, ka faalɗa o a dogine. Ɓe seeditanike ma ɗum ɗon, e nder duuɓi 10 ɓe jonnima on attestation ɗon, wattamo ka jeefa. Kono hara a jogaaki farillaaji 14ji ɗin fii julde nden. Ko welsindaare a sali, na fii a ma wawata, na fii a jogaaki hakke. Foti ko duhiiɗo on, foti ko suddiiɗo. Tentiniiɗi e ɓe neeniraaɓe tedduɓe. A yehi ɗo sonnaajo haa hannde hara o yahaari lekkol. Kono hara mo pooɗa ɗo keccal ɓir hannde kadi mo anndi kodde ɗin fof o feƴƴoyi. Ko honɗum addi o waɗu o wakkilo haa o feƴƴa ɗum ɗon? Ko ɓay pellet himo faalaa ka nder ɓernde o deesidi ko bee o hetta. Haɗi o deesida non o annda farillaaji salligi. Haɗi o deesida o annda farillaaji taamamuye. Ko honno taamortee? Haɗi o deesida o annda ko honno farillaaji julde, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ngal otowal e ndu suudu, wallahi en accay ɗo. Kono wallahi ko nde julde ɗo ɓurna ɗon ɓe maaki, ko nde ɗo adeteɗa landitoyeede yawmal qiyama. Landitoyeɗa non a juuli duuɓi duuɓi hiɗa juulude. Tawata a annda hay e huunde. Si tawi jooni on ƴetti ɗo goɗɗo, masalan, himo jogii feere, o yaha o yaltoya ɗo sortie dixième, hara ko dernier cri je ɗen kadi. O ƴetta ngal o ukko ka laawol. Otowal ngal hino moƴƴi, laawol ngol hino moƴƴi. Kono jooɗiiɗo ka nder oto ngal o moƴƴa. Musiɓɓe, accident waɗay ka waɗata? Wallahi waɗay. Parce que o annda hay huunde code de route. Ɗum no wayi wa so tawi a ƴetti sonnaajo, a ƴetti, a jonni mo duhiiɗo, gooto e maɓɓe annda ko wiyetee ñaawooje fii dewgal. Ko ñande ɓe on ñaaway. A waɗa kadi ko non, hiɗa juulude, ɗa wadde turo ɓanto, kono a annda hay e huunde. Goɗɗo arno ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o naati ka juulirde. Naatugol mo waɗi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. O salmini. Ɓe ine wano donto non, waɗa donto nde no moɗa. O aroyi Nelaaɗo, "Assalamu aleykum." Nelaaɗo maaki, "Wa aleykum salam." Ɓe maaki, "Irji'i fa salli fa innaka lam tusalli." Yaw juuloya, an a juulaari taw. O yiltiti kadi, o filliti, o warri non kadi. Haa timmi laabi tati, Nelaaɗo on say o ini Nelaaɗo, "Wallahi tinina mi waawata sinani. Ko ɗum ɗo pet woni ko mi waawi." Nelaaɗo inni mo juulay ko yo daro haa o feewa. O habbira. So ari kadi ka koppi wona kadi haa o deeƴa. Kono woɓɓe e yehi ko ɓe hawji kon, Hara hakkille maɓɓe ɗen alaa e julde nden, ka programme ji yaasiji ɗin. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maake wo laysa lil mar'i, wo alana neɗɗanke gooto be e meɗen, min salatihi, e julde makko nden, illa ma aqila minha. Sina yeru ko hakkille ma ɗe woni e julde nden kon pet, ko ɗum ɗo winnante ɗa baraji. Wallahi goɗɗo no waawi juuldude duuɓi 10, 20, 30, 60, hara hay waktu gooto Allah jaɓanaari mo. Duuɓi 60, hara hay waktu gooto Allah jaɓanaari mo. Fii honno waktu gooto o juulaar no haana juulireede no? O juuliri mbeleeɗe makko. Leer mo o faala, e conci ɗi o faalira, ruku'u timmaari, sujuudu timmaari. Assalamu aleykum, hara o hocci téléphone o mo memo e yaasi. No fanɗi si innama assalamu aleykum, si gitti a sikkay ko darngal dari. Ko ko wiyete baqiyatu salihat. O to watta ɗum, goto haaju mum ala e muɗum. Nane non ko Allah inni fi ɗum ɗo. Wo wal baqiyatu salihat khairun. Wo ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ɓuri e moƴƴude. Sa waɗi ɗum ɗon, o subhanallahi 33. Alhamdulillahi 33. Allahu akbar 33. Timminira la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Woni 100. Wo Allah yaafoto bakkatuji ma ɗin ɗi fop majji. Wo hay si tawi hara hiɗi fota, yeru embere gabboy njaare ko woni e aduna ko. Ma hay si tawi hara hiɗi fota, yeru embere toɓɓoy ndiyan ko woni kon e maaje ɗen. Acca ɗum ɗon fop immoɗa yaha. A watta fiw. Ngol juulugol e leer ko ɗum ɗon Allah ɓuri e yiɗude. Ndiye julde ɗo Jibril e teddude, kanko woni Aminul Wahayi, kanko hoola kon addugol wahayi. E annabaɓen ɓe fop maɓɓe. Ko Jibril wonno intermédiaire hakkunde Allah e Nelaaɗo. Sina ka julde ɗo o nelan Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Allah ƴetti julde nden jonni mo halfini mo. Ko wonno waktuji 50, ɗuytana ɗen haa lutti waktuji jowi. Sa juuli ɗiɗo jowi, hiɗa mari baraji e juulɗo waktuji 50. Sa yeebi ɗiɗo jowi, hiɗa mari bakkatu yeebuɗo waktuji 50. Mo be men no yo landi hoore mum subaka e fana e alansara e futuro e geeƴe. Leereji ɗin hino waɗa, an kadi ko leer hombo wonɗa e juulude. Mo immike ari ka meɗen ɗo, ka wonɗen ɗo. O jangi ɗo haa o waawi Nerlande, ko ko satti. Tawi no woodi musidɓe meɗen fulɓe Fuuta, wolayɓe Nerlande, ɓe faamay e Nerlande ɓuri ko ɓe faamata e haala Pulal. Hande déjà no woodi woɓɓe musidɓe meɗen fulɓe Fuuta, wowlayɓe haala Sinuwa, hiɓe faama Sinuwa ɓuri ko ɓe faamata Pulal. O waawi Sinuwa, waawi Nerlande, waawi Anglais, waawi Français, waawi Arabu. Oɗo ronkay faamugol farillaaji julde e sunnaaji julde, ko bonnata julde e ko moƴƴinta julde. Si tawi himo faala. Gonga mi nani Ustaz Al Hussein no yewta. Masalan, enen arɓe ɗo, landi ko wiyete sukkar. Si goɗɗo arino ɗo, ɓe inni joni condition fii yo ɓe ƴette ya wonu ka leydi ɗo, ko ya hunjo farillaaji kala ko yowondiri e julde, kala ko yowondiri e salligi, kala ko yowondiri fii e tamamuye. Ya hunjo sunnaaji ɗin fop e majji e farillaaji ɗin fop, si tawi noon ɓe jonnama autorisation ya wono e leydi ndi. Musidɓe, en wawayno ka en wawatano. Wallahi en wawayno fii en heɓu kaydi ndi. Nde julde ɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ñande go hiɓe tolude e sahabaɓe ɓen. Ɓe ni accee mi lando on. Ko Nelaaɗo woni e landade sahabaɓe ɓen. Ɓe ni ene, si tawi caangol wongol e ilude, hino rewri e dambugal goɗɗo e moɗon. Hara o loototo e ngol caangol ɗo ñande be ñande, nde laabi jowi. Ene tuundi luttay e ɓandu makko. Sahabaɓe ni o waye. Goɗɗo lootike laabi jowi e caangol ilowol. On no tuundi hay huunde luttata e ɓandu makko. Nelaaɗo maaki, "Fa kazalika salawatul khams." Awa no andirɗon non tuundi luttata e ɓandu neɗɗo loototoɗo e caangol ilowol rewrungol ka dambugal makko. Hay na de yo yahu nokku goo sakko o ama. Tuundi luttata e ɓandu makko, ko non kadi mo juuli ɗi waktuji ɗo jowi, o reeni ɗi, o ayni ɗi, o totti ɗi, e sa'iji majji eno hana juulirede. Jon non ɗo golleji ɗin accata juulen e leer. Occupation ji ɓeynguure accata juulen e leer. En maayay le accen golle, maayen accen ɓeynguureji. Maayen accen kala ko yowdiri e programme ji aduna. Khulasatu résumé yewtere anden, mo be yo andidu ka Nelaaɗo ɗon maaki ko adeteɗa landitoyeede an tun yeeso joomi ma ko fii julde nden. Si tawi nde regili fow, Allah yaafoto ma ko lutti kon. Si tawi nde regilaari, haray ko khaba wa khasira, haray o hayri, o perdi, o naji. Yo Allah danni en ɗum ɗo yawmal qiyama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala laawol ɗiɗaɓol, juula e ɓurnaaɗo tageefo ngon sallallahu alayhi wa sallam, du'ano ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko e mawɓe meɗen wuuruɓe e faatiiɓe, laawol ɗiɗaɓol khutuba an on, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Imaamu Abu Hanifa ɓe maaki, nde julde nde iwataa e hoore goɗɗo fodde hakkil kin harayno ka hoore makko. Ɓe lanndaa ɓe maaki, sonnaajo mo ŋata fiɗi, himo e nder jibingol. Muuseendi ko sonnaajo heɓata kon fof e ngurndan makko, o mara muuseendi wa ko wiyetee kon ŋata. Himo e fii jibingol. Wo si ŋata fiɗii mo, kono o jibinaali taw, leere juulugol ngol yoni, no waɗɗii mo ka o juula ɗon, malgré himo wondi e ŋata on. Hino lutti nokku goo kadi, haray hannde kadi ka nde julde acciteten nde. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe seenike waɗoygol jihaadi kamɓe e sahaabaaɓe. Tawi sa senndii sahaabaaɓe ɓen, a senndii heeferɓe ɓen, julɗo bee heɓay to 10 maa 20. Leere juulugol ngol yoni, Allah innaari jooni ɓay hiɗon wari haɓugol fii an. Hino ɗo Nelaaɗo on kadi mi hoyfinanii on jooni, accee ɗon juulugol ngol taho haa tuma nde gaynɗon on hare. O'o, o inni ko on fecco pecce ɗiɗi. Si tawi hari miɗo dartodunoo e 10, oo ɗoo no dartodunoo e 10, jooni sappooɓe makko ɓen tawta sappooɓe am ɓen ɗo, mi dartoda e 20, kanko o yaha o juula. Mi haɓida e 20. Ko mi wakkilo ɗon haa si ɓe warii lan, hiɓe tawde mo ka o woni e juulde ɗon. Maa ɗum o juula darɗe ɗiɗi, si o salminii, o arta, o ƴetta place an on, min kadi mi yaha mi ƴetta place makko. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, nganto ɓuray ɗum ɗo, jihaadi fi sabilillah. Kaafa no aatude, leere juulugol yona, tawa ko bee juulooye kadi. Enen hannde ko honɗum e nganto jogotoɗen haa waktu on feƴƴira en? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ñande goo hakke ko ɓe arata juulugol ngol ka juulirde, ko immagol juula ka suudu mum, hara no wondi, no ɓorni conci waalorde, pyjama hun kun. Allahu akbar, Allahu akbar, salmina heña hetta kadi ka danku. Basenji labaaɗi fotuɗi ɗin, e jilbaabuuji fotuɗi ɗin ɓornaama o holloygol jamaa on ka yaasi. Gooto ƴettata concol basen wi paasa ngin ngin, hara ka nder suudu ma wonɗa e juulde, ƴetta ɓornoɗa ngin ɗon. A anndaale hawnaaki no gasa, daroɗa yeeso go Allah ɗo juulugol ɗum, hara ka julde ma ɗon woni ko o ƴettitay ma. Kono ko concoy, wallahi, koy a suusata yaltidoygol yeeso yimɓe ɓen, ko koy ɓornotoɗa yeeso taguɗo ma on. On okkorɗo ma ɗin conci, okkor ma ngal cellal, ronka hollugol mo ɗin conci ɗon, holloya ɗin ɗon ko taga kon, acca ɗon taguɗo on. E hille ko taguɗo on okkuno ma ɗin conci ɗon. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, Allah no yiɗi so neminima neema yo batte neema o yi'o e ma. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on arsiku en waawugol ñinnugol nde julde e leere mayre e no juulirte. Yimɓe yeebunooɓe julde ɓen ko honɗum Allah wi'uno? "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salah wattaba'u shahawat." Ɓe yeebi julde nden. O wi ɓee ɗoo karamokooɓe goo ko ɓe inni, naa dey ɓe juulataano few, ko ɓe juulataano e leer. Naa dey ɓe juulataano few, ko ɓe juulataano no juulirtee non. Naa dey ɓe juulataano few, ko tuma programmeji maɓɓe ɗin lanni o si ɓe ara ɗon ɓe juula. Si tawi Champions League no juude jooni, Real Madrid ɗo e club njani ɗin, ma Barça ɗo, nden ñande min juuloyaynooɗo waktu farilla on, ka julde jama mi yahata sabu ɗum ɗon. Subhanallah, harmi hannde kadi. A woni sabu haa gollal ngal, ngal harmaniima. Ngal harmanaari fof kono an. Fii honɗum kala ko sakki ma e tottoygol farilla on, haray harmi hannde kadi. Golle kala ko jokkuɗen, ko qaayida on ni. Ko yaa eto haa annda golle ko jokkuɗaa kon fow. Golle ɗen annda e programmeji ma ɗin annda hiɗa mari julde, hiɗa mari jeyɗo. Wata julde ma nden e jeyɗo ma on anndu wondema hiɗa jogii programme goo hara hinaa kanko. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yaafo en bakkatuuji men ɗi. Ɗi njanɗi, ɗi fanɗi, ɗi suuɗi, ɗi feeñi, yo Allah on yaafo en. No mooɓorɗen ɗo ni, yo mooɓiroy ni gaɗa seraate wondude e yaafeede. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala seennooɓe hajjuɓe, yo Allah waɗan ɓe hajjan mabruran, wa sa'yan mashkuran, wa zamban maghfuran, wa tijaratan lan tabur. Fokkitinooɓe ronki wawde yahude fop sabu anniye maɓɓe on, yo Allah jaɓan ɓe anniye maɓɓe on, jaɓana ɓe hajju timmuɗo sabu anniye on. Mi toriki Allah no moɓorɗen ɗo ni, wonduɓe e andeji yo Allah on ittu. Wonduɓe e sattendeji yo Allah on ittu. Marɓe yo Allah on ɓeydanɓe. Ɓe jogaki ɓen kadi yo Allah on okkorɓe. Mi toriki Allah yo Allah tabintin en e nde hoore nde julde. Yo Allah tabintin en e hoore nde julde. Yo Allah ƴettito en kadi hara koye nder nde julde. Yo Allah arsiko en nde hiɗen maaya hara koye yanɗe shahide. Mi toriki Allah ka jiyaɗo Allah ɓuri ɓadade Allah ɗon ka o sujji ɗo, yo Allah ƴettito en hara koye nder sujudu. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.